Daka fuɗɗori hankadi wonti Daka eɓe mbaɗa ɗum fuɗɗi noon ko 1942 hitande ujunere e temedde jeenayi e capannayyi ɗiɗi woni 1942 nde o fuɗɗi ɗum nde kanko ceerno radiallahu taala anhu 1942 ha 1963 hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe nayyi e ɗiɗi ha e hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeegom e tati Daka reggodirani waɗat ndeɗo hitande wasa wadde ndeɗo hitande waɗat ndiye hitande wasa wadde duuɓi goɗɗi garoji e fawade e golle yimɓe e haajuji goɗɗi joloji e ko nandi hen ɗanle makko sahaji o ɗanlo wona o artani wona Daka wasa eko nandi e mum kadi ñiɓano nokku goto e mbaɗat ɗo nde hitande kitale goɗɗo garima e nokkuji goɗɗi ene jiilo tiggude 1942 ha 1963 Daka ñiɓani e nokku goto kadi ñiɓani wadde e kala hitande waɗa saha wasa wadde tuggude 1963 noon faade ɗo ɗo gonɗen hankadi Daka watti wadde e kala hitande ɗum waɗi Daka fuɗɗi wadde 1963 fewde ɗo Daka hitande foof ina waɗa 1963 noon ha 1973 kadi ene waɗa kono noon kadi ñiɓani ha hande e nokku goto tuggude 1973 noon hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeeɗiɗi e tati Daka ñiiɓi hankadi e nokku ɗo woni hande ɗo wiyete Abisama Uno woɗɗani wuro ene wiye Madinel Elmi ko ɗo Daka woni ko ɗo yimɓe ɓe dakoto ko ɗo jiyaɓe Allah ɓe dakoto ene ngara ina ndewa Allah jomiraɗo subhanahu wa taala ceerno noon kanko ceerno radiallahu taala on ceerno mawɗo o ɗowi ɗum tuggude nde fuɗɗi nde ha e hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeetati o hooti e jomiraɗo khalifa aɓe makko ɓe keɓɓiti golle ɗe ɓe jogii ɗum ha e ɗo gonɗen oɗo saha joni